السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على رسول الله. بندرابة فوبة بندرابة من بامكونا بندرابة من دندانغال هوربة أرتيبة بله غند دوينام. إدم بدرو هاجوني soirée men soirée culturelle. إدم بيه نيالهم فينا توا. Mon ARC va organiser hande et samedi 26 janvier 2019. E bandiraɓe hande rendini men ɗo ko e mbiye ko jamma jaam duuɓi sappo ARG ene woodi duuɓi sappo ARG ene haɓano fina tawa duuɓi sappo ARG ene haɓano jangde duuɓi sappo ARG ene haɓano cellal duuɓi sappo ARG ene haɓano dental ɗum woni ARG sosama hono nayyi ene mbiya lewru silo hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi ɗum woni le 4 janvier 2009 e ɗo to Bamako ɗo ene mbiya hay galle jinnaɗo men Abou Aba Ba toon to Dawda Bou ARC sosa eyyi joni noon bandiraɓe heeɗiɓe comme ko honno gowɗen wadde ni ARG ene wowi wadde dendagal yimɓe kadi e dendagal pelle madi ene gowi wadde e oɗon ñaaga oɗon kadi mbiya on ɗaccu hakke jimmoɗen ha jimen yimre ndimagu mbaɗi e rendidde hen kadi ko konguɗi coftinde ARG ɗum woni crédo ARG ono baaba événement o ɗum woni monsieur Sabarou Ba mo haala kanko hokkata men ton affaire jimri ndimagu et on président Ali Diop hokka men ton affaire ɗum woni coftinde ARG oɗon ɗaccaki bandiraɓe jimmoɓe Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour la Mali. E bandiraɓe eɗen jokka ha joni eɗen nodduɗo enam bani men ɗo ko goto ɗoftiri en e ñande kala e événement ji men eyyi ha joni oɗon ɗaccake bandiraɓe nde wonno rasulu sallllahu alayhi wa sallam wi wonde en teddino hoɓɓe en teddino kadi koddiɗo men e nde woni tigui rigui oɗon ɗaccake mi haala ɗum e tubankore mi noddamo hen mbenma kankone kadi omo welto mo heeɓa hen daga men vice-présidente des affaires et en management de la JCA universitaire Bamako Itoa. Mesdames et messieurs, je vous prie de recevoir ma compagne, celle-là qu'on reconnaît avec sa beauté interne, aussi bien qu'externe, comme vous allez très bien le remarquer, et celle-là qui a un sourire ragaillardisant. Merci de recevoir, cher ami, Oumou Sankari. 10 ans d'existence, 10 ans d'endurance, 10 ans de persévérance, 10 ans de solidarité, 10 ans de développement éducatif, 10 ans d'impact. L'association des élèves et étudiants ressortissants des Gavinanais a vu le jour le 4 janvier 2009 à Bamako. Plus précisément à Dawda Bou, avec des jeunes élèves et étudiants tels que le passe-président Dr Ibrahima Mamoudou Aliou Salama Ba, l'ex-président Madan Ba, l'honorable Mamadou Alpha Diallo, Fousseini Cham, Kadijatou Diallo, Ada Diallo, Tierno Hadi Diop, Poulimatou Sow et j'en passe, qui se sont engagés pour le changement positif de leur commune. Cette association a pour but de promouvoir l'éducation
et le développement socio-sanitaire de Gavinane, ainsi que les 22 villages et hameaux. Depuis lors, elle ne cesse d'impacter au sein de sa communauté sur le plan éducatif, sanitaire, social, etc. Merci beaucoup, cher ami Abou Diop. Né à Gavinane dans le cercle de Diono, détenteur d'une maîtrise en anglais, il était coordinateur des activités et monteur vidéo au sein de Pinal TV. Actuellement coordinateur linguistique au sein de la société Blue Sky et professeur d'anglais, secrétaire aux relations extérieures de l'ARG. Il est également membre de plusieurs associations de jeunes de par son engagement et sa détermination. Il est l'époux de la charmante Habimbo, donc il est fraîchement marié il y a juste un mois. Merci d'acclamer mon compagnon du jour, l'ami Abou Diop. La culture étant un vecteur de cohésion sociale, l'ARG a opté comme thème la diversité culturelle, facteur du développement durable. De ces faits, nous allons vous faire vivre des moments époustouflants. Avec comme programme le discours du directeur de projet, le discours du président Aliou Diaw, poème et hymne en Peul, chant Peul et dit Fantang, Poi, culture Kasso, etc. A jarama banimen debbo Oumou Sankari mi weltimen hande feewi ha joni e konnguduma belɗi baɗɗi fayida eyyi no mbiruɗen ni hande joguiɗen ɗo e nam ko ɗiɗo calɗi hono wiyete e ngolɗo doggol mbiyeten eyyi ko adi foof honno président gardiɗo AIRG ene jogui konngol e refti en honno baba oɗo événement kañum kadi ene jogui konngol eyyi refti en honno kanko Abdoul Aziz Ba ɗum woni directeur de projet oɗo événement kankone omo jogui hen konngol eyyi so ɗum yawdi tigui rigui eɗen gaɗa ha joni e jimi duuɗe pular e duuɗe pular gonɗe Bamako ɗo en jogui hen jimi so ɗum yawtino eɗen gaɗa ko fulɓe mbiyata e fantan ko haalete tan jambere ɓe foof daara koye mumen han kadi jalta jambarede yagal ɗum woni fantan eyyi ɗum noon eɗen kokka ɗum e lappol seeɗe puɗako eyyi so ɗum yawti tigui rigui eɗen gaɗa ha joni poyi ko wiyete poyi ko ɗum kadi ko jibri fulɓe e ɗum kadi en kokki ɗum e lappol seeɗe pulago e so ɗum yawti ha joni eɗen gara e maabo mo mbiɗen eɗen mbaɗa e maabo mbiɗen eɗen mbaɗa way tan kono jonggam ɓoppo mon taw onon koye mon jiiron guite mon ene wawi jamminede tigui rigui mais so jamminama tan on keɓata dakkame mum caggal joni noon min koppa onon koye mon jiiron ɗum guite mon e so ɗum yawti eɗen gara ha joni e hokkude artiste uji kaso konngol ɗum gari kadi ha so ɗum yawti eɗen gara hokkude artiste men mawɗo mo yimɓe foof gandi mo yimɓe foof kadi mo fulɓe foof jiiɗi korsini ɗum woni Hawa Pullo so ɗum yawti kadi eɗen gara e prestation hono kanko biyeteɗo Joket Marley. Détenteur d'une licence en communication marketing, certifié en entrepreneuriat par l'Université de Chicago, en Californie, certifié en leadership par le département d'État américain à Washington. Il est coordinateur logistique à Alcan Mali. Il était chargé de la communication et marketing à Pinal TV, professeur d'anglais à l'ISPRI et à l'ESCT depuis 2016. Jeune entrepreneur, cofondateur du cabinet de formation en langue informatique. Il a été vice-président de l'ARG entre 2016 et 2018. Cette année, il est le président de cette organisation. Mesdames et messieurs, je vous prie de recevoir Aliou Diaw, s'il vous plaît. Mesdames et messieurs, chers frères, chers invités, nous tenons à vous exprimer toute notre gratitude de vous trouver ici ce soir. Je me suis levé pour
Pourquoi je me suis levé? Parce qu'on a appelé Aliou Diaw, monsieur le président de l'ARG, grâce à qui cette organisation, cette décennie, 10 ans de l'ARG, 10 ans de persévérance, 10 ans d'endurance, 10 ans de travail. Voici un jeune à qui aujourd'hui on peut compter. Voici un jeune à qui aujourd'hui Gavinane peut compter. Croyez-moi, mesdames et messieurs, ce jeune homme, il représente à lui seul 95% de l'avenir que nous allons construire ensemble pour Gavinane. Mesdames et messieurs, veuillez applaudir très chaleureusement M. Aliou Diaw, président de l'ARG. Monsieur le Président. Assalamu alaikum. En calmini fuɗɗode haala ga paare événement oɗo teddindaɗo bato oɗo ɗum bammen mawni men ceerno Ousmane Ba gandiraɗo Ousso Sabat. En calmini bammen garɗo tawten e ndeɗo jonni bammen Baba Sirou Ba jiwɗo to Nioro. En calminima no fewi. Eɗen calmina eɗen jetta bandiraɓe men pelle keddiɗe arɓe wallude men e ndeɗo jonde fedde pinal e ɓamtare professeur Souleymane Ba. En calmini fedde pinal représentant mumen ɗo Ibrahima Sow e Dieynaba Sow. En calmini jeunesse capital Pulago walluɓe men e ɗeɗo golle. En calmini fedde ARNS sukaɓe janggoɓe e Nioro naɓe. En calmini présidente fedde wiyetende Espoir de Kasso, ɗum ko sukaɓe janggoɓe e kasankoɓe. Eɗen calmina représentant fedde Guina Dogo tawtude men e ndeɗo jonde. En calmini ardiɓe ndeɗo fedde yawturɓe docteur Ibrahima Ba gonɗo ɗo to Ñamam. En calmini le président Madani Ba hayso ala e yewtere nde ɗo o salminama no fewi. En calmini en teddini kala ardiɓe men sosɓe ndeɗo fedde som mo wi limtan juuman kono onon foof on calminama on teddinama e calminal ɗiɗo. Ha joni en calmini wambaɓe e jaareɓe e nalankoɓe e sukaɓe gawinkoɓe fedde nde foof calminama saabu sen woni ɗo hande wona sababude min o wona sababude Ibrahima Ba oɗo ko sababude sukaɓe janggoɓe so ɓe galano ɗo fedde nde wawata wonde. Donc ɓen calminiɓe on foof hande jamma. So ɗum yawti eɗen andi Abdoul Aziz haali foof mataw gomne fotno tan mi ara mi haala kono kala haalentono o haali e pular laaɓɗo pular mo ñawani Ousmane Ba e mbirata ni e hollude tan hikka fedde nde heeɓi duuɓi 10. sa daari 2009 hade fedde nde sosade mataw sukaɓe mi wiyata sukaɓe kono mawniraɓe amin jooɗi miiji mbi gawine hani sosde fedde yoltode hujje yimɓe kono haɓantoɓe human binnagal ko ɗum ɗo fedde nde sosira gila 2009 ha hande sukaɓe janggoɓe gawinkoɓe ndenti jaaɓi gollude wallude wuuro mum en. Hande so wiyama eɗen mbaɗa ɗum eɗen mbaɗa oɗo événement célébré wona hande tan watte célébré puɗɗorten célébration gila 2009 yimɓe adanɓe miijiɓe ndeɗo fedde so ɓe galanno hande e gonta ɗo donc hande teddugal ngal foof eɗen dutta eɗen dokka ɓen sosɓe ndeɗo fedde. So ɗum yawti eɗen mbiya jonde men hande ɗo en dokki hen tem saabu duuɓi 10 fedde so heeɓi duuɓi 10 ma mawni hoolama yiɗama andama aɗa hani yawtude gollude wuuro ma tan ƴeewa ko leydi ndi haaja ko kalon hen. ARG miiji hande leydi men ndi enen fof eɗen gandi ko woni hen e hakkude leydi to fulɓe e dogon en enen ɓi haɗɓe ko heewi haalama hen. fulɓe waɗama temedde mbaɗama dogon en kadi woodi waɗaɓe. Objectif hande jonde nde ɗo ko haalde hollude aduna wonde fulɓe e dogon en gila dawa dawi ko hoddiɓe. Yeru mum ko sehil men représentant association Guina Dogo gonɗo joɗiɗo ñamam ɗo o ko hollude enen fof ken gotum
ken gotum kono yimɓe nambare kono ko laamiɓe men ɓe e kala bawɗo hadde ko watte ko kala gonɗo ɗo hande so iwi ɗo ne hani andude wonko watte e leydi hen saabu temdere neɗo anda wonko watte e leydi anda yimɓe ne mbare hay sono andi ala ko mbawi wadde ala ko mbaɗata minen min mbi hande sen jottima enen e dogo en en kolli aduna foof wona hakkude men e dogo en won yimɓe wonɓe woni toon won lamɓe men ɓe daraki darde mum en ɗum addan ɗiɗo balgoji fof wadde e nder leydi men to nde golle ɗe puɗɗima hande janggo so Allah jaaɓi ɓurɓe andude situation oɗon worni ma document conférence to to explique janggo subaka 9h haalde situation hakkude holno fina tawa wawi wallude yimɓe pour que yimɓe ɓeeɗo hawrude e haalde situation ko watte e nder hakkude leydi men to haalde ko woni hakkude junggo wongo hakkude fulɓe e dogonaɓe pour que janggo e jaam ARG wiya jaam ari e Mali surtout centre Mali kono minenne woodi ndo min gummi min daari min kaali e haala he ɗum woni jonde sababu jonde men hannde ɗo ɗon gaccon hakke e kallen seeɗa e joddiɓe men ɓe nanta ɗemgal men ngal. Monsieur le parrain de cet événement, professeur Meyeneke Ousmane Ba, cher tonton Bassirou Ba, cher président de l'association Fête de Pinel Amtare, cher Eni, cher président Dr Ibrahim Ba, président de l'ARG, cher ancien membre de l'ARG, cher président de l'association Espoir de Casso, chers amis membres de la Jeune Chambre internationale Mali tout entier, mais précisément universitaire Bamako Étoile, chers membres de l'association Pinal, chers membres de l'association Jeunesse Tabital Poulago, monsieur le représentant de la jeunesse Guinée-Dogo, chers amis, distingués invités, bonsoir et bienvenue à cette cérémonie de lancement des festivités des 10 ans de l'ARG. Hono Ousmane Sabbar Ba caggal ɗum kadi en calmini ɗoftowo men e kala e saha hono mawni meɗen Souleymane Ba ko o woni gardiɗo fedde Pinal ɓamtare gawinane ko wona ɗum ko kadi en calmini gardiɗo fedde meɗen nde mbiyeten ARG nde sababu muɗum rentini meɗen ɗo hannde hono mawni meɗen kadi gardiɗo meɗen Aliou Diaw caggal ɗum kadi en calmini dendagal tawtoraɓe ndeɗo hirde kono so ɗum fof ɓenni kadi e calminali men faade e wambaɓe meɗen ɗoftum men gila e puɗɗole ɗeɗo golle hono jinnaɗo meɗen Kalidou Tukkal Malal e wondiɓe muɗum hono fedde makko Lappol Seede Pulago so ɗum fof ɓenni hande rentini men ɗo e kaɗo jamma ko wadde hirde fina tawa fulɓe e yoga e fina tawa leƴƴi goɗɗi nde wonno eɗen jogui ɗo yete yimɓe hewɓe ɓe teddinirɗen hirde nde ne tawtora dental ngal hono président Dina Dogon o wimon heɓani arde o neeli neɗɗo makko ari tawtorama hirde nde ɗum ɗon no eɗen calminamo ko wona ɗum ko en calmini président jeunesse tabital Poulago kanko ne fotno tawede ɗo yete wasta taw yimɓe makko gari ɗo yete no mbirummon ni so ɗum foof ɓenni hande rendini men ɗo yete ko wadde hirde fina tawa taw kadi yuɓɓin nden ɗon hirde ko fedde wiyetende ARG noon sosa ko ñande 4 siilo hitandu ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ɗo e Bamako fedde nde hikka dañi duuɓi sappo wona balɗe sappo duuɓi sappo ɗi fof fedde nde ne gollano ko fate jangde ne gollano ko fate cellal ne gollano ko fate gueɗe kewɗe goɗɗe ɓe gollima ko heewi to gawinane to e falde muɗum haɗani ɗon tan aɗan hanno tan koye ɓamtude jangde e diwan o caggal mum ɓe gollima ko fate cellal nde wonno ɓe nawa toon leɗɗe ɓe dokka ɓe dokkira leɗɗe ɓe ƴeewa ɓe cellani taw kadi ko mere ko wona ɗum ko kadi ɓe ɓeydi gollal ngal ha yaaji joni Biru naati hen Fardala naati hen Jamere naati hen Gurel Samba naati hen ɗeɗo guure foof jeeya koye commune Gawinane ɗum ɗon noon nden ɗon fedde so dañi duuɓi sappo godal ko hunde fotde waɗanede welnere mawde kono jettor mawɗo o ko faade ɓen ɗon heɓnoɓe yiyande sosde ndeɗo fedde e duuɓi ɗi gandanɗa hoorema 2009 on saha ɓooyi hande ne wona duuɓi sappo ɓen ɗon ha hande nan ɗofta meɗen président meɗen Ibrahima Ba ina hen Souwaybou Ba ene jeeya hen docteur Ibrahima Ba ene jeeya hen Cheikh No Ousso ene jeeya hen e dendagal e woɗɓe mo wine limta juumat kono noon minen kam min tawi koɓe darni so tawi ko galle wonnoɓe mbaɗi daɗɗundi
min gartan min gona jokkidde kedde mum ɗum ɗon noon kamɓe hoore ɓe jettama kadi emin belte golle mabɓe eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla mabɓe addi meɗen ɗo hannde ko hirde fina tawa nde wonno fuɗɗode nde ko gollanton nden tan koko faate jangde caggal mum cellal naati hen so ɓooyi joni fina tawa fuɗɗima natde hen ko goɗɗum e goɗɗum ma aroy so Allah jaaɓi ɗum noon oɗon ñaaga duwaw oɗon jarne oɗon jette jarama. Le parrain de cette soirée, tonton Ousmane Di Oussoba. Eyyi bandiraɓe on jarama mi weltima ha no feewi sababu o ko eɗen gandi ngolɗo woni lawlam joygol arde e dental sukaɓe piindi gaawi so en teskima mbaɗen kono yaaroɓe yeeso mbaɗen hande kono wonɓe gaawi so sukaɓe gaawi noddi tawi fantan e poyi eɗen gandi ɗum ɗo ko yettere Allah no feewi e oɗo jamma noon min kollanmi ko weltare konngol ngol jennuɗen haalde en tawi mawniraɗo tedduɗo mo ganduɗa ko mawniraɗo to enɗam ko mawniraɗo to banggue duuɓi to mawniraɗo to banggue gendiyankagal to banggue jangde pular wadde noon en ƴettata konngol e yeeso on ɗon mawniraɗo hande o eɗen belti e yiide ɓeɗo ete sukaɓe ngolɗo woni lawol joygol eɗen tawtore e kala hitande eɗen tawtore e ngalɗo dental e ngalɗo dental noon eɗen teski e ngolɗo laawol yimɓeɓe ɓeydima hen pulagoɓe ɓeydi ɗum hen saabu noon meɗo hewno haalde e kala saaha mi wiya wonde so tawi gawinaɓe noddi yoɓe kaal pular ɗum meɗo hewno ɗum haalde kala den meɗanni kadi oɗon teski ɗum ɗo kono ngolɗo kay mi wiyata noon nde tawno ngolɗo kay mi yii kala ko ɗaɓɓateno e fina tawa kala ko yarate e fina tawa ko ɗum woni ko woodi eyyi on jarama rokka konngol ngol Basirou Ba. jam hiire mon bandiraɓe ɓe jetti Allah no feewi nde Allah duumini pittali men rokki en hawrude e oɗo ñalawma e oɗo jamma e oɗo saha on dokki Ousmane Sabbar Ba teddungal hirde nde e ñalɗiɗi on mbaɗi ko foti on mbaɗi ko haani minen noon min ɓami dingiral gila e yoga e sukaɓe ne ɗo jiyani aduna ha hande ɓen batti tettande koye munen nde giwe tetti ko ɗum waɗi noon hanti min ngara yaltude dingiral kono somin jii sukaɓe amin hande lomtima amin e dingiral ina weela amin no feewi ko yalla junnu moƴƴere nde ko andude kadi pinal ko kanum jeli leñol jalogal leñol ko pilal kono wonki leñol ko ɗemgal ɗum noon ko wiide kala ko waɗa jangde ɓuuri kanum woni ɓe fulɓe mbi famɗa suura heewa lammina ne yooɗe cukagu nde sofane manggu ɗum noon gorko fof e ɓiɗɗo debbo fof jibinaɗo ne hani daranade gandal saabu so neɗɗo jangi so yi ella mum ma ittan hoore mum so neɗɗo jangi ma laamo hoore muɗum so neɗɗo jangi ma andu hunde so neɗɗo jangi so woodi laamiɓe ɗum laamu yo woɓɓe weeli neɗɗo metti neɗɗo ko janguɓe gardoto jangde nde no nde wayi fof noon ko ɓen gardoto e aduna ɗum noon tawde ko jangde gummani ɗon fedde ARG mbiyeten tan ko yallah junnu yo Allah rokku mon ko eɓɓuɗon ko yettinde pandale mum so ɗum fof ɓenni ganden fodde e hakke rokketake tettete neɗɗo jooɗotako ha wiye nda hakke ma e ñalngu hande e oɗo ñalawma mo gonɗen goto fof yo daro e tettude hakke muɗum sa woppi tan woɓɓe bifto ɗum nawa gaccumaɗa aɗa mursa yurmede ɗum noon ko yettore Allah ne feewi Ousmane Sabbar ko miñiraɗo dariɗo darodaɗo gila ko ɓooyi min mbaddi dingre gila e ñooro o jangi pular o jangini o haale kaalirɗe o yewti pulagu hande ha joni omo jokki o accani ko yo Allah rokkumo wune o hokkamo kadi kono lomtomo hen so wona tan on jarama min beltima ha ko ɓuuri Allah yo Allah ɓeydan en moƴƴere rokka meɗen gandal
ngal ina haɗa meɗen wonde wumanɓe bindi e nder aduna he yo Allah moƴƴin hirde meɗen e ngare jaam koten e nder jaam min beltima Kido mbeɗe waynoma yewede ko jimol Kido maaje ɗe memɗini ɗen kajje mawɗe oole kaytoo sagata fof miijima jolal waalo ay ni ko Kido yonti ko ɗon suka debbo o tojji dande o gippitandam ar dokkodiren juuɗe yo Allah wat janje jiida yewe nam ko jimol gummingol e ɓerɗe debbo moƴƴo mo haaɓani cabbiɗo e gilli duumiɗi cabbindi ɗi pirtuta ko nama o mo gasata cagguɗo e haajuji aduna e liggeyaji dañal eɗen gurdam waññal ɗannoraɗo ƴeewama ɗanniɗo lombi koyngal e muyel ngaari ruñima ina seeka ndiyam ina sogga banaji ɗen peƴƴi ine carodira miijoji e jimɗi yeewendi ne ngabba ko gasata e asaman towɗo kumpa maayo mbaynimo wiyen roti warago o jaɓima wonkam ko antan mi yiili mama falde nde fof mi yiili mama falde nde o mi ewnima e nokkuji ɗi fof ala goɗo mi yiila funnaage jinnaage rewo e wonko
ko bande tati koni hen hanke hande janggo hanke kay ni en hande den hen janggo Fouta Toro e Fouta Masina jam hiire mon Fouta gelgoji Lamɗo julɓe ko min haɓe so bubu bulel salmini Amadou Lamiɗo julɓe haɓe so bubu bulel o wi o salminima de nani wonde hirde ene ɗo hen o nani hande hirde ne ɗo e Samba Gore jambareɓe ina maaba wolɓe ndeysaan worɓe ina kaala ko firtotako taalo gede ngam tawtoroyede janggo ndeysaan wolde kali ndeysaan o ari wallidde worde ndeysaan wolde diine nde tawno alhamdulillahi rabbil alamina Allah eɗen gandi bandira e men rewɓe keedani caggal e kala gollal taalo gueɗe sabu omo sikki ndeysaan mbaadi makko ndi wona sikke ko pelet kala ndeysaan mi fuutanke walla mbiyen mi pullo ndaɗo mbaadi makko ndi omo andi mbaadi ndi wonko wali tawi wolde janggo nde taalo gueɗe cetto kuni ceego kayitaji fuutane heɗima mi salmitima julɓe Fouta e habe so buubu puulel lamɗo julɓe wi salmitimama o salmitima dendagal bandiraɓe o salmitima dendagal konungu taalo gueɗe so tawi addimo ɗo ko wallidde diine o o wi so tawi woni adduma ɗo ko wallidde diine o ɗum
ko alhamdulillah tan wabiyani o wi ɗum ko yettere Allah sabu enen gandi adi jabde rasul sallallahu alayhi wa sallam ko debbo yumakka joni noon o jarama Allah jarama a jarama o yi golle ma de o waɗi hen duwaw o weltima julɓe fof beltima e garagal maɗa e walide ndeysan wolde diine de Talo Guédé joni bisimilla makko bisimilla maɗa haaɓe so Boubou Poulel an e ardiɓe ma bisimilla moon e Fouta goɗɗude woldude hanatani ɗeɓe bisimilla maɗa debbo Pullo joom gueɗal bisimilla moɗon ɓurti goɗɗi eyi oyi Fuutani hettima Amady Kabba Bamou woyede wadda Allah noto Talo Guédé so mbuɗo nangue fuɗima laaɓ nde wonno laaɓi laaɓani wonko hedde jamma fulɓe noon mbi tawdi ko ñalawma sa nawani ganda nawa janggo ni ma laaɓ Talo Guédé so taw koɗi ceeko kayitaji amaral muminino barul elmu yeso de kono gaccene caggal toy o wamma mbiyata mayden yeso kono gaccene caggal Talo Guédé assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe waaleykum salam Ali Besel Ba Besel Bala Bidio Kontor mi salmini on joni Ali Besel Bala Bidio Kontor o wi o salmini on de batu julɓe wonde lambeedu o wi on ndeysan wolde lambeedu kala gorko gonnoɗo toon yi gollam abiyani kadi nani ko mbaɗmi ko wallahi ne woodi gandi lambeedu emin mbawi seedade an ɓuuri mabani on hande ko firtotako o wi ndeysan omo mabana batungu julɓe ko firtotako janggo subaka so Allah holli en so Allah hokki en yiide subaka so nangue nde fuɗi temedere leggal dade tubak wonata o wimo wonnanko ndeysan temedere annasara o taga leggal dani momo holla on mbaɗeɗo kelle seeɗa ɗum woni ko bellirami jasam janggo so Allah jaaɓi e ɗum noon o wiyamo mabana on ɗo maba mo firtotako Ali Besel Bala Bidio Kontor sa haali ɗum de min mbawi settade sabu gila Fouta Toro ha Fouta Nioro gol maɗa limtotago sabu alhamdulillahi rabbil alamina Allah ñande Guédé ko an ɓuuri ñande Godonde ko an ɓuuri on nani de Fouta on nani de Ali Besel Bala Bidio Kontor naam habe Boubou Poulel wima ya argay taw bismillah Ali Besel Bala Bidio Kontor habe so Boubou Poulel o wima nde ɗo fekkere mbaɗa e jungo janggo so ta o tagui ta tiɗa o jokkotako ɗiɗi jane ndimagu jeegom jane baɗɗiɗo ƴiƴam wonti warñede sagataɓe bar muɗo daasi mayɗo nanne gaska yendu sa naari feɗenu ma yi fekkere nde miccoɗa mayde ne yeeso kono gaccene caggal mi nani mi jaɓi ma wiyi tan so Allah jaaɓi toy Talo Guédé
bandiraɓe ya wuur cella jam hiire maɗa komin Gallo Biras Gallo Biras o wi o salmini on ɓiɓɓe fulɓe salmini on gorko mo ete tulde gaale an ɓuuri ñande edi an ɓuuri ñande tulde gaale o salmini batu julɓe ngu mi maaɗi hannde o wi omo maaba ɗo ko firtotako so tawi jamma mi yeehi maayi o wi so Allah hokken yiide subaka so artani mi wonana diwe ñamdu beldi ndeysan o wonana liwe dute ndeysan bottari mayɗude feletake son janimo janggo so waɗani ko wino ko ganda noon peletamo saabu tawat ko keddiɗo on nani te Fouta wima nde ɗo feggere so Allah rokki en yiide subaka so aramani taji ɗiɗi jane ndimagu jeegom jane baɗɗiɗo dara feggere nde sa miijima debbo pullo o dara timminde aadi o yo Allah won balla Fouta Cheikh Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu dono bamum dono babiraɓe janande jawanno hiire moon bandiraɓe ya wuur cella ko mino Amadou Dagge so hande ɓe maɓani mon ɗo ɗago on nani de gorko pullo ko haali gorko mo ede tulde gaale Amadou Ayssi Sow o salmini on ɓiɓɓe fulɓe o salmini dendagal batu ngu hande omo mama ɗo ko firtotako kala neɗɗo bawɗo wonde kul hulde o wi kala gonɗuɗo e kulol ndeysan yo artir hakkille mum yo artir hakkille mum jooɗo deeƴa yo artir ɓernde mum sabu janggo so Allah jaaɓi o wi janggo so Allah jaaɓi min heɗat hakkude mon e annasara o wi ko kanko ndeysan heɗata hakkude moɗon e annasara en Fouta mbaɗe ɗo kelle seeɗa hoolare dañama somi yanani o wi so yanani o heddi on jeeta annasara wallahi annasara yetta ko no on jeeta annasara ɗum sa haali ɗum min jeddata sabu an ɓuure Fouta Tooro gorko gorworo jamara mo dogata yatitta caggal notoɗa debbo pullo habe so buubu puulel o wima ndeɗo feggere sa waɗi ɗum e jungo ma janggo so nangue ngue fuɗi gona ndeysan keddogal hakkude mabɓe annasara en o yiiɗa annasara en ƴetto to woni ɗo ɗum noon bisimilla yo Allah won ballo Allah jaaɓi Fouta famdi haala mawni golle ya wuur cella cewgel finata ɗo ngaala yeeɓe dabba joom ñalande ya wuur cella min Samba Altine Ba salmino moon Samba Altine Ba o wi o salmini batu julɓe ngu Amadou lamɗo julɓe o woni baccal fayida Samba Mouhammadi en jawaki Samba maban moon ko firtata o wi omo maba ɗo ndeysan maba mo firtotako janggo so Allah jaaɓi so Allah rokki en yiide subaka beete janggo ma war goto yimɓe annasara o wi ma war goto e annasara en adda ɗo henam heeñere muɗum o adda ɗo heeñere muɗum ɗo e Samba Gore Fouta assalamu aleykum batu julɓe waaleykum salam rahmatullahi taala barkatu ya wuur cella pul ko min Ali Buri Ndiaye haaldata e mon ɗo Ali Buri Ndiaye lamɗo Jolof an ɓuuri e yang o wi o salmini on gatta yakkul goor ceɗɗo Jolof wi raɓɓiɗde bonnani gorko janggo so Allah jaaɓi o wi so Allah rokki en yiide subaka min finiri wonki jananki ki o wi so finiri wonki jananki o fini subaka o darima e koyɗe makko maɓe hollu annasaren komi hollanoɓe nder Jolof ma hollu annasaren ko hollanoɓe Jolof
e Bourba Jolof ñaay tono ñaay ko an ñaay pagini tedde Jolof wi ko gatta yakul gor ali buri ñaay a bonnani yang yang bismillah ma gorgo gorworo bismillah ma jambe tadori jam bismillah ma dabbo jom ñalaade cinto serdumandu bismillah ma pay ayo Maaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min calmitima yo jam wonema min Jamal Samba Guma Ali Hammad haaldata mon Jamal Samba Guma Ali Hammad o wi ko kanko haaltata e moɗon de mi mamata mon ɗo hande omo maba ɗo ndeysan janggo o wi so Allah rokki en yiide subaka Allah holli men annasara so Allah holli en kuccudiri annasara en min atto warde goto mabɓe sabu ko min atto nanude o wi ko kanko de ndeysan atto nanude dimaɗi ko kanko atto ndeysan e annasara en sa haali ɗum de firtotako a hoyi Allah hoyɗima janggo so Allah jaɓi ko puccamade to nadde e Fouta on nani de worɓe ne poɗodira ñalade garte heɓata ko sona kulle ɗiɗi cuusal malngal tigi tigi e gollal malngal sabu wonde toro ne suusi kono ñawdaki Ali ko noon mbiɗa malam on nani de hakkude Jamal Samba Guma Ali Hammad e Ali Buri Ndiaye lamɗo Jolof goto e mabɓe fof wi janggo ko kañum adda toon nanude timaɗi Jamal Samba Guma Ali Hammad notoɗa debbo pullo Habise Boubou Boulel debbo pullo wima ndeɗo feggere mbaɗa e junggo so Allah rokki sa nanni timaɗi miccitoɗa so yeehi ha kono ngu huccodiri annasara en ƴeewa woto gorko adadema e annasara en ganda mayde ne yeeso kono gaccene caggal ganda maba ko lewre de ne remene sooya ɗum noon tinoɗa woto ndeysan lowre nde soyde bisimilla yo Allah won ballo haɓerisa talo gueɗe ka debbo joɗɗo Habise Boubou Boulel ka debbo jontaɗo gorko pullo wi ka debbo pullo joɗɗo jontaɗo neɗo malama ɗo seeɗa o wi kono mo haala ɗo ko firtotako temedere hande ma biɗo o wi temedere gorko ma biɗo kettoɗede e Fouta soɓe jeeyi janggo ɓe gartata saabu ɓe andi annasara o wi o ndeysan so ɓe jeehi o ɗaminaki gartugol mabɓe de ɓe saabu omo andi ndeysan golle annasara en feggere ma nde o wima nde ɗo feggere nangu kokka garto saabu janggo mi woni poddari Azraïl o wima ya heɓɓo feggere nden dokka garto janggo kanko woni pottari Azraïl e Fouta on nani haala gorko pullode ɗum noon min mbaɗi duwaw yo Allah artire jaam ya yaɓɓude ɓuuɓi talo gueɗe gorko pullo wi janggo kañum adda toon nanude pucci omo andi no yiri annasara en no yiri wolde nde janggo artata talo gueɗe cetto kuɗi ceeko kayitaji amaral muminino barumin Hammadi tonɗo bamum jikke golle anani de worɓe kaali lamɗo julɓe Fouta ni hettima Jamal lamɗo julɓe yettame ɗo mbeɗa joganima namnol Jamal Samba Guma Ali Hammad lamɗo julɓe winema namnal o wima o nani aɗa foɗodiri e haala aɗa andi tubakoɓe de guila seeluwi nder ɗum ko leydi Sénégal caggal ɗum omo yiɗi kalnamo sifa annasara holko woni annasara holno annasara way saabu on mawnini annasara en de bisimilla ma kaɓorɗe annasara en e holko woni annasara ko ɗum de lamɗo julɓe namni eyyi lamɗo julɓe Jamal Samba Guma Ali Hammad wima annasara en eɓe jogui kaɓorɗe kewɗe o wima annasara en ne jogui kaɓorɗe kewɗe bonɗe
tawa kadi ko bonde haalama e kaɓorde maɓɓe gonɗe kono haalanma hunde e kaɓorde maɓɓe eɓe jogui toon fetel gonguel wiyete ko pom pom bal eɓe jogui toon fetel gonguel wiyete ko pom pom bal mataw ko ɗum woni kanu manggal fetelaji so boni yakare guer luppi yakare guer boni guel ene ɗurguide ɓooɗe ene liiɓa e miskineɓe Allah o wima ndeysan guel ne ɗurguide ɓooɗe e heƴani e miskineɓe Allah eɓe jogui toon fetel gonguel ngel wiyete ko barde 12 eɓe jogui toon fetel gonguel wiyete barde 12 yo Allah woɗɗini en ɗum ngel so mobbama ma addatama kono baade warayeje o wi ngel ndeysan so huccinama e ma arta e ma kono baade warayeje lamɗo julɓe hettude ngel so mobbama ma hassa gaynani ama o wi ngel so huccite maɗa e lamɗo julɗo ya tawde e balɗe ne yeeso jogui ɗon fetal gongel ngel wiyete ko sel wiyete ko kural condi batina o wi eɓe jogui toon gongel wiyete ko kural condi batinaji lamɗo julɗo kettoɗa de kaɓorɗe annasara en fella ha gayna yuwa fella ha gayna yuwa so ɗum ɓenni namdal ma gongal mbiɗa hol sifa annasara o wi mbiɗa holko woni annasara en lamɗo julɗo men andi kay o wi mamo andi kay hayso tawi aɗa walla aɗa wadda e Allah jungo e faalu janggo so renaki o ittan jungo ma koppa hakkude ma e annasara o wi omo andi de e yattinno de poɗa kurus o saabu omo andi e ko Allah gonduɗo e Allah de anata jagata kono janggo de o fuɗɗima fayde de worɓe puɗɗima fayde lamɗo julɓe mballi ko ala so wona Allah ko an min jakori ɗum mbawmi haalande kay ko ɗum o wawi haalandema ya andu annasara en ko worɓe bonɓe ko worɓe joomen peeje lamɗo julɓe wi nani haala ka o wi kulol ngol gonduɗen ngol woto en payde ko Allah gonduɗen gonduɗo e Allah woto hul woto faay o wi e julɗo ala joguitari so wona duwaw o wi omo laaɓa kaɓorɗe ɗe limtuɗa ɗo ɗe o wi eɗe boni o wi kono noon kanko omo hooli ko tawruno ba makko Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar toroɗo gueɗe e halwar koɗo subaka almami salli fana joom wuro nangue Allah jarama on jarama e en nani lamɗo julɓe haali enen fof ɓeyti nder cuusal hadise buulen en jiiɗi jiiɓi en keɗima te golle ɗe ɗe peewi ɗum ɗo waɗi ko nde lamɗo julɓe galle mum yana Ségou tawi ko colonel Louis Archinar ene wondi e Mamadou Racine Sy ɓe jane galle makko kanko tawi omo ñooro ene hawre 6 avril ɗum woni Mboyi hitande 1994 ne Allah waɗata ɓe ƴetti ɗen eɓe nawa ɗumen Dakar lamɗo julɓe tawi ne ñooro quartier général ɗum wonno ko Samba Goré ɗon wonno dakorde konunkoɓe makko Allah waɗi noon o yeehi toon o wulliti seto wonnogo toon seto Toro e konunkoɓe makko taw o windi e Fouta o windi e Samori o windi e nokkuji foof hanti haare africain en yo gas heddo hanti ballodiren kaɓene envahisseur ɗum woni arɓe jagguidde leyɗele meɗen ko nden noon ne Allah waɗata on jamma ɓe mbaɗi maabo Samba Goré wambaɓe jooɗini piya kolli hono ne jiruɗen Kalidou Toukal en mbaɗiri ni Allah waɗi noon worɓe ɓe jaltine maaba ɓe mbiya janggo mi warata annasar so wona mi yiya garaji wutte mum mi labtindo ɓe mbiya min taƴa cate min cukka e kano annasar ɓe mbiya mi lototo lamɗam tawa somi maayi mi tekmata ko ñamin fota miɗa safi ɓe mbiya mam waɗ ɗum goto foof haala maaba waɗata janggo tawi noon debbo goto Baray Kadinajo ne jeeya Pidil Sare Mody Boubou Ba on wiyete ko Habisa Boubou Boudel ko diwɗi e nder ko diwɗi ko o wi wasata ɓaari ko joom mbaadi ko nafi e wolde diine hakkude lamɗo julɓe annasar ni woni noon o ari omo waɗi ɓurtugal o heeɓe nder Fabion goro wolde ko joƴƴina worɓene maaba garɗo foof nokka so tawi nokki maaba janggo ko waɗoyta so Allah lamɗo jaaɓi kanko no tafi pegge makko kala maabɗo itta feggere o rokka ɗum ɓe mbi sarde
yo gollamo golle joɗɗe ñande kali goto fof maabi kono Cambal Samba Ngoumane ari o wi nde wonno ɗemgal woni koye ɓuɓri ne haala ko calɗi mbawa gollude ɓe mbi terɗe mbawa gollude o wi hewɓe maabiɗo gartata o wi min noon mi maaban kono mi nangata feggere dokke goɗɗo garto min woni bottari Zaraïl sabu min aɗato warde Touba Ali Buri Ndiaye noon ko lamɗo Jolof capital makko wonno ko Yang commandant Dodge ko on yane e capital Yang fusi ɗum o yehi o tawi Abdoul Bocar to kay hayɗi ɓe pelli tubakoɓe kamɓe ɓe jeeya e salinoɓe jimani Touba Allah waɗi noon Abdoul Bocar hucci guiru hawre lettre uji lamɗo julɓe wullitima o ummi toon to Jolof o ari o tawti lamɗo julɓe Ñoro Mango ɗum noon hanti ko résistance wonno dartade woto dahede foole laame joni noon e nder he o wi kanko aɗato warde Annasar nde ɓe dawi janggo e mum noon ne Allah waɗata hawri ko le 3 juin kale hitande 1979 ne Allah waɗata noon kanko adi nanude pucci kanko Ali Buri Ndiaye kano o fiya kural kano puccu makko saami o ƴetti laɓi o wi omo taƴa kaake puccu ɗe hawre Cambal Samba Ngouma darima o wi wonto neɗɗo heɓata puccu taw ala kaake puccu haɓɓitir sesame renma o wi sa reeni kam wonta fuɗɗe waare o wi somi yinno fuɗɗe waare mi heddo Ndar sabu ko toon gadimi nanggodirde Annasar mi ari mi hawti joni noon ko ɗo woni ko kolluɗen ɗo e esquette habesa o ko hollude tan gorko pullo nden hayso yarani sangara gueɗe tati ne gonno ina ɗoftanno ɗum e cuusal debbo ina wona sababu ha gorko waɗa ko tiiɗi ewa hokkude konngol mum ne addanno neɗɗo wadde hay ko wawa so ɗum ɓenni fasni ko bambaɗo so jooɗima hoɗi haali e yeeso wambaɓe ne jaɓa mayri kono jaɓata ruttade caggal sabu gacce goni caggal ɗum noon hollude tan mbaadi debbo pullo wonko wawi fewninde gorko pullo hayso tawi wawa ko ɗum waɗi noon heewɓe jeehi ñande mum Alpha Idrissa haalama ɗo o fiyama 50 silama o yulani kanko wiyanno e gurdam makko sonno wonno sasa o wonta wadde ndiyam ko kanko Alpha Idrissa sabu Ali Besir nde arti wi Alpha de wiyanoma mayata koye daɗɗude mayata e wolde ɓe mbi kanko o maayi min jii omo leli o gaddoyemo kanko e malal Alpha maccuɗo Alpha Idrissa ɓe jeehi ɓe tawi omo ɓakke e ƴiƴam makko ɓe ƴeewimo o wi on jii kadi mi yeeyi fittandam nokku fof mi ronki mayde hande kadi mi yeeyi fittandam mi mayani ɓe gaddi ɓe looti barmande ɗe ɓe pawimo e harenalde ɓe loppi ɗo ko e lamɗam ɓe mbaɗi hen ɓe kaɓɓi Allah waɗi o daɗi o wuuri o maayi ko gawinani ɗo no leli kanko Djibril Mamadou Alpha Bamoun Abdoul Aziz président capital Pulaar sani ko waɗi représenté darde makko hande ɗum ɗo noon ko hunde waɗde ko batte résistance habde e colonial ɗum noon ganden tan enen ɓiɓɓe fulɓe debbo ne jogui darde e gorago gorko bambaɗo ko pasiraɗo mum walla maabo suudu paate maabo ɓe ñagotoɓe walla so iwi ɗum ko konngol muɗum kadi ko paso mum ɗum noon tinoɗen woto pinal meɗen majjude on jarama Bantare,